sappo e jeeɗi ɗo e bonji babaɓe to galle giɗo ɗo galle moƴƴo ɗo galle julɗo ɗo tawaɗe noko mum sappo hande gon jawo Samba Isa Loyel ko goto e jawdalle Birama Sow wuro Guelaji Alfaga Mamoudou Demba Yara andi enen kaali kan Samba Isa o Cambel Gueɗa mbiminama mi rokkima ñale nayi ujunnaje sappo garino ɗum ko ɓoggol fuɗɗoriɗen noon ko sowe sawdi silli yerel momin mbaɗi lan 2005 aduna ko jiiɗa ko en peccima pecce kewɗe seydi kan mi holluma ko mama en cinci leydi Syri fulɓe konno kan han ɓeɗo wiyete Damas ɗum woni capital leydi Syri ma yi ujunnaje temedere bitto tawa haalani ɗe jewte ɓe goni e leydi Éthiopie o ari leydi Égypte ɓen woni rewɓe libil dow kuna wiye hoggor e gay calli ha joni indere ko noon mbiyata ɓe lombima hakkude Marukala Séré e dowla Mauritanie ina waɗi hende ande heddiɓe leydi Égypte ina waɗi heddiɓe en dowla Maroc hande ko arabere kalata ina waɗi heddiɓe to leydi Libi arab kalata ay seydi kan so banda o yettima toon e Paris yimɓe men nan toon ɓen goni adunoɓe mi ga e leydi e Diallo idi yara bayɗi o sodani kam ordinateur uji pour eɗen gandi sonorisation temedere capanɗe jeetati français oyi koɓe Cambel Gueɗa ɗum yonani ko ma jaaha galle mi rokkima nayi sa yettima mi rokkima ujunnaje nogas ɓoggol mbaɗaneɗa ngaari ɗum waɗi gurel bayɗi e Diallo Oumar Sega e fulɓe fof dokki kam ñalɓe pari tawete e Diallo Silla Boukari ay minen seydi kan message amen e fulɓe ko yoɓe ndenduɓe gona neɗɗo goto soɓe jibini suga e mabɓe yoɓe jangin mawɓe meɗen teddinen woddiɓe men teddinen rewɓe resaɓe e galle teddinen sugaɓe tokoɓe teddinen ay jamde dilli hakkunam e Diallo Haruna Demba tali baggi Samba Haba kan woni Cambel Gueɗa mbimina mi rokkima nayiri bisimilla galle baba de Allah waɗi min jottimi tawi ɗon sehil makko ina wiye Sow Moussa Samba ko penejo ko an woni Cambel Gueɗa mbi wallahi sehilam o rokkima ngaari nayiri mi rokkima ñale tati Jamir kire jam Cambel Gueɗa salmi min Jayid Sambour Jayidi Sambour kalden jawdalle Birama Sow wuro Guelaji Alfaga Mamoudou jeyam to jegtu ndeysan jeeyago to e jeggi Touba wallahi ɗe ko remiɗa nane jaade pulagu won o salminiri kam ba Cambel Gueɗa ujunere sefanani seydi Dia ana accani ha fadda o gasa tan mosoɗaɗa mbiya koni mi walla fami sowi andi ɓen sagataɓe nangoɗi so fami seydi o noddi kam ɗo e bonji o rokki kam ngaari wonno ay Seydi Diawo pullo wawa andude Bamba to andani hoorem Seydi Diawo hoorema ganduɗa ɗum adduma nosiɗa e jonde ba Cambel Gueɗa ha joni de tenniri inde joom bannaɗo banɗo Diawo inde bannaɗo banɗo Idi Sambour Diawo Idi Sambour oy ba Cambel Gueɗa ardi fof mi teddiniri en baɗanteɗo banɗo o kan Samba Isa e jeeya ko nokku meɗen tedduɗo wuro moƴƴo wuro kadi nanago ɗo e bonjande min tawma kadi ɗo e bonjande min jiima
ɗo e bonji hande nde ɓe jiimi de teddiniri Diasamba Issa e galle muɗum o teddiniri Diasamba Issa e galle muɗum e Bacambel Gueɗa e délégation e muɗum Bacambel Gueɗa e délégation muɗum banɗo yeehi ha to e jeggi Touba so banɗo kadi ndeysan yeehi ha to e jeggi Touba leydi Mauritanie bandiraɓe taweteɓe toon on bat kadi bandiraɓe taweteɓe toon Dia Harouna Sambourou Dia Harouna Sambourou e Dia Mamoudou Ousmane temedere CFA o waɗa hen ndeysan temedere CFA wettinde haalinde yimɓe weltina ɗo ndeysan kan Abdoulaye Samba kanko kan Samba Issa kan Abdoul Hammadi yejitaka toon e ɓoggila ndeysan wuuro diine kan Abdoulaye yejitani ɗum kan Abdoulaye Demba yejitaka ɓeɗo ndeysan ko giƴiraɓe yaadiɓe o miijoto kala saha kan Issa Samba yejitaka Diallo Samba Amadou yejitaka si Amadou Ali yejitaka kan Kodel Abdallah yejitaka kan Oumar Rowel yejitaka kan Sara Samba yejitaka kan Amadou Hammadi yejitaka kan Modi Hammadi yejitaka Diallo Hammad Daga yejitaka Diallo Abdourahmani Daga yani ha ñaage ñaaje mum jomnedi jontaɗo joom saami yejjita ɗum kala ba Diallo Demba Ndour o kotere pullo hara keddam ɓurguinde wurana e gooleji ɗon jiyata petti kaƴe ne jaltina ndiyam na kuppa e ceene e Diallo Demba en ɓegel Ali Baro e Wali Baro jibini jumana waali jukka waali e laareji Tambel Gueɗa Kamro en darami sodanma galle e kami arani ƴewde gañaari komi garɗo uftude nayeji gaynayeji temeɗɗi ɗi gaari gaddude sodanma en galle o hanki mamum waɗanno pelle gooleji e jogata so saydu sillirel o min mbaɗi lan 2005 donc saydu sillirel mum min bagli seydi kan Samba Issa Samba ba dadaka albarka ɗon Diallo Habib Mamoudou Seydi woni gorko kala yaajo ɗon Diallo Ali Oumar Kedjel woni farita ɗon Diallo Aliou Gueloke woni ɗon Bari Samba Demba woni sen jurnima hanki meɗen na weli sompade seydi nde tan Hammadi Gueɗa seydi so ina fawɗo gille pullo mbo furata o salmini kam de ala ɗo wona ɗo ko Saydou Sillirel dogata somi nangi so Saydou Sillirel baglitaɗo l'an 2005 wi ko weltare tan Diaw Samba Issa Lowel Diaw Adama Lowel Diaw Adam Bowdo e jidani Diaw Samba Bowdo o waɗa hen 1000 francs CFA seydi so ha joni nde ndesan ko fate mo dara ko kalden so fade seydi so Amma Saydou e jitani ɗum e so Samba Saydou so Demba Saydou e so Yero Saydou Diallo Samba Sidy e dennagal kadi bonjinajo o waɗa hen 1000 francs CFA kama seydi ala seydi so aɗa andi fewni e jawdima ta wona bambaɗo nawi so Mamadou Samba dikko e so Saydou jam ba Hammadi Thilo ɓeɗo ɓe yejitaɓe Bumba Lawɓe tawete
tinnoɗen tinnodiren teddinen mawɓe meɗen jurmoɗen ɓe teddinen hoddi e meɗen ha jonde ndeysan ko Diaw Samba Issa kalɗinen Diaw Delle Birama Sow wuro Guelal Samba wona Samba ɗo ko fadi o yi ardi ko ba cabel gueɗa miɗo yima bisimilla de mi joɗima ɗo nde samiɗo yewta kan Samba Issa Ngora ko miñiraɗo lutti kadi ndeysan woni dendiraɗo lutti kadi woni sehil makko wallahi lawdi seydi Dia muyami kadi bisimilla de dennagal kadi ɓi mbomeyajo e ɓi kadi Diaw e ɓi perejo ba tabel gueɗa bisimilla bil farana seydi Dia kobo yani wodi koye wonanani Allah wonno alhamdulillahi seydi Dia ay banɗan ɓe ɗo e français ɗam woɗɗi sa yimɓe mbaɗema jikke ɓe nelema amen ɓe gandi ko woni ka ɓulo ɓuɗɗaɗo kiñumen poñaka e mbedda walowo cuuɗi marode jamɗe gondinowo kaabi kecci jayidi Sambour Diaw Delle Birama Sow wuro Guelaji Alphaga Mamadou demmo ari ara ndeysan ɗo Samba Issa haali ɗo ha gayno mo yiɗi wadde tembere haalaka dennagal ko haali ko tembere ndeysan 1000 francs e abata wadde ara wallahi lafti seydi so mawni nafat ɓuuri so mawni natta wadde ɗi kan Samba Lowilo boylten ɗo kan Samba Issa o boylten ɗo ndeysan kan Aminata Lowil si Kumba Ali yejitaka ɓeɗo ko suddiɓe makko kan yejitaka Jebel Haruna kan Yero Abdul kan Saydou kan yejitaka kan Hadja Modi yejitaka Diallo Salamata Ceerno yejitaka kan Idi Mabo yejitaka kan Hamadi Papa yejitaka kan Haruna Makka yejitaka kan Samba Makka yejitaka kan Modi Samba yejitaka e kan Demba Samba yejitaka e kan Umar Makka yejitaka ɓeɗo ndeysan e doyde makko waɗa hen ɗi mil hanki meɗen no welno seydi ka hanki men ko en ɗam ciiɗam jaɗɗam e juɗumi aade gacce wonno ko mayno ɗe tinnoɗen tinnodiren gonen neɗɗo goto aduna arani ko pillaɗo e ko heewi no haala gurdam fulɓe hanki oto fulɓe gimmi oto fulɓe feri kono noon defte kewɗe gonɗini ko pulla wonna adamaɓe saabu sen ƴeewi ɗo e nder Afrique ujunnaji ɗiɗi e temedere ɗemgal haalete oto aade walla adi woni so wona ene sa yiɗa hoore ma noon aduna foddatoma ene wayno ko heewi ko enen ɗoni jiɗɗa koye men andi sa yi neɗɗo laamima neɗɗo heɗɗume hakkille mum hande en natti wiide neɗɗo jarga natti wiyede gala wiyete tan ko patron walla boss sa innama Hammadi ceerno daro yeeso ma ni ari warandema inde moƴƴere wimo Abou Hurairata rabi Allah Abou Hurairata fittata ko bamum ulude e ɗemgal pulaar holko siddete Hammadi ba jalali diina noon mi yejitani ɗum to Madina Gounass ba camɓe gueɗal salmini Diaw Sambour
idi samburu ɓiɗɗo moƴƴo ɓiɗɗo tedduɗo jaw dalle birama so wuro gelajal faga maɗo so bando yi haali murtano yettuno ko bite jegtu ndeysan to bando yedi murtano yettima nokku meɗen nawi e jeggi Touba inde mawniraɓe e inde mawniraɓe ja Abou Sambour ja Abou Sambour e ja Daoud Sambour e ja Daouda Sambour ja Coumba Sambour e ja Coumba Sambour ja Oumou Sambour e ja Oumou Sambour maɓe ñaami 500 fara e to inde maɓɓe ñama 500 fara ko noon kadi yaari eɗen gandi baleɓe nayo ɓe tato peeñi nde peeñi eɗen gandi koye julde wiyetede sambi toon neɗɗo adi feeñji aduna boɗejo feeñi aduna e koɗo wiyete alma ja Samba Lowel ja Samba Issa Lowel pullo mo galle bammu mettani innene sasminde Samba salmini innene Samba Thione ja Samba Thione inen kalta e dimo moƴƴo ja Samba Thione jaw dalle Birama soy wuro guelaji alfaga mamadou san joɗanaɗo ko babiraɗo kadi ko babiraɗo tedduɗo o joɗana kadi koɗo foti joɗanede ma cabel gueɗa bisimilla ma daña seydi jam koye galle babiraɗo voyage oto kasi o kadi ndesan yettima ɗo ne paari dennal ngal kadi foyo foof dendiraɗo tedduɗo biyeteɗo Somma Masira kayitol 1000 francs CFA taw seeja seydi Dia on mbiyani ɓaari waji o alaɗo tan oɗon joñcoyo seeɗa ayi ja Samba Issa Lowel sa e bandiraɓe ɓe no mbiya cabel gueɗaɗo ɗo mbaɗa banda Samba kolaɗo albarka ja Amadou Issa kalden jaw dalle Birama soy wuro guelaji alfaga mamoudou debba yara o wiyami de bisimilla mbani seydi oye jewteteɗo o guiɗo ko sehil e jaw Samba Issa e jitaki mawniraɗo tedduɗo ja Adam Mawdi e jitaki e jaw Arna Mawdi e jitaki so paade Saydou e jitaki ndimago kadi ɓowki lefu ndeysan waɗa hen 1000 francs seydi Dia ay so Saydou sillirel pulo hoɗanaɗo mi nana wuɗo ɓe heeɓa yimɓe ne kaala Saydou sillirel woni ɗo ñande hoore ñiiwa mi anda ko yarɓe sangara mi anda kadi ko jumɓe wonode Saydou hoɗante dogata nde wona bambaɗo fof ɓaɗi ɗon nde kala bambaɗo guinitirɗo hoɗi Saydou sillirel bambaɗo miɗa nde hoɗande tawde ko janɗo sangara kala bambaɗo mo yarani sangara sono hoɗani ɗo leeɓi yiyata ko cabel gueɗa hoɗani ɗo Saydou sillirel koye banda kalde hay goto nanata wiya ba cabel gaw ko mbirɗani wonode Saydou hoɗante on waftidi ɗo leeɓi nde wona gorko fo tawa ɗon Saydou yalti aduna ko mercredi 3 mois 93 1 heure ñalawma Saydou yalti aduna ha joni de ko so baade Seydi kalde baade Saydou kalde ɗen Seydi ɓe ganda kan Samba Issa gora kono ɓe gandi ja Samba Issa Lowel tuggandema ɗo ndeysan e poñƴi ha yoti duɗe bagge ha naati ɓoggile ɗi jawo gonɗo en e ɓi pereje o waɗa hen 1000 francs seydi soko wanno watti o damnuno anduma wolo dokkirowo on nayyi joguiɗo yeeso laaɓan ko wambani ayno miñami Diallo Demba ko seeɗa pullo haara keddam on pullo e ba camel gueɗa kala ɗo pullo han ma miijoɗa miɗen goodi ujunnaje nayyi jeegom nagge orata ɓurguinde wuuro ɗum woni seydi Sow min mi hunƴani sa e bambaɗo no hunƴata ɗo ittata ɗo heewa on pulloyi so ɓesguma wari ɗo ɓesguma yahata e nokku ba camel gueɗa ay haɗa yiiloyo ha garta ɗo kala ko heddi ɓernde ma nayi waɗanma sefre jam sara dega e Samba dega e Demba dega yeɗo dega e fade dega min peeri kaba mande ɓe joƴini Sine Saloum ɗo wiyete
Diallo Ali Umar Keccel jeeya woni ñande ceccan wala wo fedaki mari Diallo Ali Umar Keccel ina woodi ya pari jodi o hitande fo ba cabel gedami rokkima ngandi duuɓi sappo min noon mbimomi ko moƴƴo Umar Keccel mina tigi de wali pari tawete albarka fulɓe ɗum woni mi haali e bandajam kan Samba Isa min mi yennata pullo sa e bambaɗo no yenna pullo tan ɓe mani ɓe kewani pullo ala jeddete noon pullo bonɗo ala kam yiide Diallo hawa Bacha Biram Bilal Birama jinare men wasita nga duuɓi sappo e jeetati yarata en fidi kam nokku ne wiye délégant sare fula cabel gueɗa mbiminam o yi aadi meɗen timmi mi rokkima wigue dikkigue ñale geyna yara hande duuɓi ɗiɗi e gueɗemni goori Keccel jibina ko lebbi ɗiɗi mi rokkima ujunaji capanɗe nayyi ɓoggol mi rokkima cakka kam e fof ko tamiraɓe Sara Dega e Samba Dega e Demba Dega e Yero Dega ko wiyete délégant sare fulaɓe tawen wallahi la tisi akurani mi kurani ma golle nawani
Isa ngora kal o yo ina wodi weltintebe kadi ba Abdul Hamma ba Rugi Hamma e ba Kumba Hamma kan sira bayla yitaka kan sile Abdullah yitaka kan Demba Isa kan Alasan Isa kan Ali Isa kan Umar Isa dedo ko minira kan Muhammad Samba kan Muhammad Samba Isa kan Fatima Samba Isa kan Ali Samba Isa kan Jari Mabo Ejitag kan Haruna Mabo an Maimuna Cerno li Hawa Amon Jaw Jaynaba Ali kan Penda Ahmad ɗum ñaami dibi jonde ko ja Samba Thione kalden ba tambel gedami sal to haaji be suka fulbe do on joba o haaji suka e fulbe be do tembere mil fo seni jaw dalle birama solo to gela ko min ni fulbam kawre seybe kawre kala o ngimani feema ay kawral gurel baydi kula gunato Jallo Amadou Sega ton tawete to ko wona yoro ka kali saji do ka masangeji jasine ay kan Samba Isa kala nano inde ma e banda e welto min gandi kadi bandira e magaɓe darol gal fulɓe hankina taweɗo maɓɓe fulɓe tinnodiri e gonen neɗɗo goto sen ibini suga e meɗen jangguinen
Sidi kadi bonji Bokar Malik bonji baba doyde Jaw Haruna Bokar Jaw Amadou Isa Jaw Umar Bodi yejitaak Jallo Umar Sik yejitaak waɗa e sesa Sango Jaw Samba Isa Lowel kaldete Jaw dalle birama fewro gelade alfana Mamoudou demo ari hara o yi ardi hombo yami bisimilla dum dar yaw Samba Isa ngora so mi jodi wado mi yata Samba Isa ngora hani o weltode Samba Isa o yi sabu Samba Isa ko miñiraɗo ado mo tediramo banda o Jaw Abdoulaye Bodi yejitaak Jaw Gonel Isa yejitaak Jaw Adam Bodi Jaw Haruna Bodi so yero Said e so Paate Said Jaw Abou Isa Jaw Amadou Isa e Jaw Haruna Bodi Jaw Mamadou Gonel waɗa e ndeysaan inde maɓɓe sembi ina laftino Seydi Dia wonna alhamdulillahi rabbil alamin andi nani mi haali ko mo yani wodi kono nanani ala Samba ko no wadani jiroji jaroji jagoji jiroji nyalide ngolo bale wen woni nay jingo so wato jonde ndeysaan o Jaw Samba Isa wi rewɓe ɓe mbiyami bisimilla sa jooɗima ɗo e galle aɗa yewta Samba Isa somi jooɗima ɗo ndeysaan e galle miɗo yewta Samba Isa ngol o teddira hen kan hamaccone o teddira hen kan hamaccone kan bayla cone kan Amadou Hammadi kan Sara cone kan Makka cone Sara Samba Ngora kan Sara Samba Ngora kan Modi Samba yejitaak kan Abdoulaye Modi kan Samba Modi yejitaak kan Modi Hammadi Ngora kan Haruna Makka Maba kan Samba Makka kan Umar Makka Maba ndeysaan e dow inde maɓɓe ñaama buɗɗi temen nayi laftinde a ɓurani mi ɓuranima ko wonɓe ne goɓata en laftinde Jaw dalle birama soɗɗo guelaɗo ina hani so wonde dawi noon taweɗa yeeso sabu mama e laamima duuɓi nogas e jeegom hakkude aɗaɗaɗ laamu jaɓɓe won ɗum laamu jawogo ayi nden hanki so fulɓe bammi geggi enen ngala birketaji en ngala almen en ngala pofal ko jangi huɓɓaki ɗo ko gen yimɓe jaata kala mo galle mum eggi feemi nokkuji goɗɗi haɓe ɓe jiyani huɓɓi jangi wiyete ko mamumen dogi on soɗaɓino e debbo fulɓe heɓata ayi sen ƴeewi hande virus toon mama en guetti dotorde jangi ha ɗo e Atlantique ɓe laami maayo ɗum woni laamu Jaw kedde jam wona kedde jaleeɗe ha joni ndeysaan ko Jaw Samba Isa Lowel kaldude mo teddinira ɗo banda o kanko Jaw Samba Isa Diallo Abdoulaye Modi Diallo Samba Moli yejjitaake Diallo Jakaria Moli kan Sambaru yejjitaaka kan Demba Makka yejjitaaka kan Abdoul Hamadi Ngora kan Hama Ñaaka yejjitaaka kan Samba Ñaaka 10.000 francs CFA tan mawade mi wawetake Seydi Diallo wallahi lafti Seydi
bisimilla mi galle Samba Issa lo wele banda Jaw Samba Issa weltina ɗon Jaw Samba Issa e kan Samba Issa ngora banda kan Samba Issa ngora baɗanteɗo banɗo dendagal ñeñago dendagal kadi ñeñago e ndimago inde Jaw Umar Samba inde Jaw Umar Samba Jaw Samba Umar Samba Ndulla ba Jalagi Samba ba Jalagi Samba Jalagi hejjitaako Jaw Aliou Samba Jaw Aliou Samba hejjitaako Jaw Ousmane Fall e Jaw Ousmane Fall 1000 francs waɗa 1000 francs CFA tawa Seydi Dia ma bo joni Jaw Amadou Issa kadren Jaw dalle Birama Sow wuro Gelagal faga Mamoudou Demba ba tabel geɗa miɗo yima bisimilla to ha subaka kamɓe ɓe keppani ɗum woni kalis eɓe dokkami taw ko nayi ɓe dokkami walla Seydi Dia goto oy kala ɓi pullo ndeysan parnoɗo ɓi nagge so Souleymani Amadou so yero Saïd Jaw Samba Issa lo Jaw Gonnel Issa Jaw Abdourahmane Issa Jaw Adam Bowdi Jaw Haruna Bowdi Jaw Umar Bowdi yejjitaka ena pornana